jom wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayawpini TV garte kattande jomiraɗo subaka hande ɗo bettuɗen ko sifa kele gadan janeji leydi Sénégal joni paɗen koye janeji ɗi talata sappo lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadan janeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde libération kamɓe musidɓe men janiyankoɓe ɓe garti ko e mayde on ɗon suka biyeteɗo Abdoulaye Ba sanda jangannoɗo toon to dal jaabi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar taw noon ko gonno toon to fad médecine ɓe kolliti kay ko kanko woni ko fitano muɗum yoɓa toon to dal jaabi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar ide mabɓe noon kamɓe musidɓe men e janiyankoɓe kanko Abdoulaye Ba ko bayo ko noon kadi kanko ni wonno ballidiɗo nene makko ɓe kolliti kay wonande kamɓe musidɓe men janiyankoɓe o wara ko toon to dal jaabi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar e wiide yoga e étudiant ɗi ganduɗa kay ko jeeyaɓe e amical ɓe ganduɗa kay kañum woni fac toon to université e Cheikh Anta Diop toyete hoɗum wiide kamɓe musidɓe men janiyankoɓe jayde le peuple ko hen arti ɓe mbitande ko ñalawma kamniɗo ñalawma kantoriɗo kañum kay woni ko kewi e ñalawma hanki o toon to dal jaabi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar ko ɗum jeeyi sababu noon ɓe mbitande ko mayde on ɗon suka étudiant biyeteɗo Abdoulaye Ba kañum kay woni toɓɓere ɓalere kurum e régime mo Pastef toɓɓere nde wonta iw hono wiiri kamɓe musidɓe men janiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe woni jayde le peuple jayde l'observateur ko hen arti kamɓe noon ɓe mbitande ko toon to université Cheikh Anta Diop mo Dakar ko kaw kay woni ko teska toon to campus social toyete ko ɗum jeeyi sababu noon ko wonta feewu ko kewi e on ɗon ñalawma woni tan mayde on ɗon suka biyeteɗo Abdoulaye Ba ɗum ina tawe e hello gadigo e nden ɗon jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetede jayde l'observateur ɗo ɓe mbi on ɗon ganduɗa kay kañum woni ñalawma gulɗo jaw wottidi yoɓade fittandu walla ni on ɗon ñalawma wottidi e naworde fittandu on ɗon suka mo ganduɗa kay kañum woni biyeteɗo Abdoulaye Ba taw koy ko garnoɗo ngam sowde pittali kañum kay woni ko fittandu muɗum yoɓa toon to dal jaabi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar ɓe garti noon on ɗon ñalawma ganduɗa kay ɗin ɗon garmi garaji mbaɗino hakkude étudiant ji ɗi kam e ɓe ganduɗa kañum woni dadiɓe ɓe ɗum kala ni tawi jande kono noon jande nde yurnima arti alhaali omo ganduɗa kañum woni Pape Cheikh Diallo kam e omo ganduɗa kañum woni Djiby Dramé e woɓɓe ɓe nanguideno ɓe kolliti kay oɗo saaha kamɓe foof ɓe nawama toon to suudu dumbirdu hono wiiri jayde l'observateur ƴeewoyen jayde li quotidien kañum rutti ko toon to dal jaabi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar ɗo ganduɗa kay kewi toon ɗen ɗon gueɗe kantorinde ha jeeyi sababu on ɗon suka biyeteɗo Abdoulaye Ba fitanu mum yoɓama toon honno wiiri kamɓe musidɓe men janiyankoɓe ɓe mbitande ñalawma hanki o kay ɓe mo ganduɗa kañum woni étudiant ji ɗi e goyi on ɗon martyr mo ganduɗa kay kañum woni Abdoulaye Ba mo ganduɗa fitanu muɗum yoɓama jande nde arti e ɓe mo ganduɗa kañum men goni Djiby Dramé kam e omo ganduɗa kañum woni Pape Cheikh Diallo e ɓe nanguideno ɗum ko ganduɗa kay oɗo saaha joni e gueɗe ɗe ɓeydima tigui fawade e dow mabɓe honno wiiri jande nde kono ne kadi ɓe garti e nanguiranɓe Farba Ngom ganduɗa kay oɗo saaha joni erima tan de ko yowiti alhaali daranade omo ganduɗa kañum woni Farba Ngom ɗum nane ina tawe e jayde li quotidien jayde litta tribune quotidien kamɓe noon ɓe garti tan de koye mayde on ɗon no suka ɓe garti noon ɓe mbi tan de ko toon to dula jaabi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar on ɗon no suka mo ganduɗa kay kañum woni biyeteɗo Abdoulaye Ba mo ganduɗa kay fitanu mum yoɓama toon kamɓe musidɓe men janiyankoɓe ɓe garti hen no hannirta niyete ɗum ina tawe e hello adigo e nder jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde tribune quotidien konguɗi noon nene pira ene peccira e nder hello jeegom e nder nden ɗon jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde tribune quotidien jayde Walf quotidien ko hen arti ɓe mbitande ko kaw total ko ɗum kay woni ko kewi toon to dal jaabi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar ko ɗum jeeyi sababu on ɗon no suka taw ko mo deuxiéme année toon to fac médecine ko kam kay woni ko hawri e ladial ɗum ko caggal ɗin ɗon garmi garaji ganduɗa kay mbaɗi e ñalawma hanki o toon to dal jaabi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar hono wiiri e kam musidɓe men janiyankoɓe ko liddi noon ko pettoje lacrymogène ɗum woni ko wedda toon yimɓe hewɓe noon gañima hen e nder pavillon ngaji ɗi ha tengti noon e ɓe ganduɗa kañum goni étudiant ji jangannoɓe ngallon dulal jaabi hattirde jayinde point acti ko hen arti kam musidɓe men janiyankoɓe ɓe mbitande ko ICAD couloir de la mort ɓe mbitande kam ɗum woni ko mbaɗi e gardidi natal mabɓe garti toon e ɗin ɗon garmi garaji ganduɗa kay mbaɗino e ñalawma hanki o toon to dal jaabi hattirde Cheikh Anta
Diop mo Dakar din don ngarmi ngaraji non jobima fitandu goto e sandaji taw ko janganobe e ngal don dudal jaabi hatirde hono no wiiri kam musidmen jayni ko be ganda kay kanyum woni jayni wietende jayni point acti kon non be garti ala haali debbati gorkati en Pape Cheikh Diallo kam e jibidarame odo saha kay kam e wondi mabbe kambe kala be neldama ton to suudu dum birdu hono no wiiri e jayni point acti yewoyen jayni la dépêche kambe non be garti tan de koy ngal don nangodiral hakkude e be ganda kanyum ngoni adadibe be kam e sandaji jangoji ton to dudal jaabi hatirde Cheikh Anta Diop mo Dakar yibume fitandu goto e mabbe taw non ko étudiant en deuxième année fac médecine hono wiiri kam musidmen jandi ko be gartini kadi e kongoli o ganda kany woni khalif général mo Bambi Lor mo ganda kay irima de lamu ngu yubinto ko wete ko kaldigal woni tan dialogue national mbaw yewtide e tobbe ganda kay gon leydi ndi dum ina tawe e jandi ganda kay kany woni jandi wetende e jandi la dépêche ko dum go kam musidmen jandi ko be garti e gondon jillu faggudu ganda kay hore jo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye wadi dum ton to bange worgo leydi ndi ko litti kay dum do e way jibinde tan kay kenal daminare e on ton diwan hono wiiri e jande la dépêche yawen jande suite quotidien kambe non be bayini e gardinde natal mabbe ko natal Abdoulaye Ba dum ko ciagal on don nyalawma kantori do nyalawma vera nyalawma ganda kay kanyum woni e pettoje lacrymogène ton to dudal jaabi hatirde Cheikh Anta Diop mo Dakar be garti non be ko litti kay wonande on don nyalawma de wottindi ko na worde fitandu on don suka mo ganda kay kanyum woni suka bietede Abdoulaye Ba dum ina tawe e jande taw non ko suka mo ganda kay jangalol ton to dudal jaabi hatirde Cheikh Anta Diop mo Dakar taw ko fat médecine hono no wiiri kam musidmen e jani ko be garti hen be gartini kadi ala haali on ganda kanyum woni Mamadou Ngom lolir do Farba Ngom maire de la commune des Agnam dum kala ina tawe e jani ngendire de arti kuyuti on don nyalawma on don violation mo ganda kay kiwi dino ngarbe garaji hakkunde dadibe be kam e étudiant ji di ton to dudal jaabi hatirde Cheikh Anta Diop mo Dakar e wiide mabbe non be hewbe e étudiant ji diete ngañima fitandu goto e étudiant ji diete wottindi ko yobede e wiide e jani ganda kay kanyum woni jani ngendire de e jani le soleil jani l'évidence quotidien ko hen arti be mbitende ko mayde on don suka étudiant ton to dudal jaabi hatirde Cheikh Anta Diop mo Dakar dum kay ko gatché général dum woni ko be mari e gardindi e natal mabbe kam musidmen jani ko be kon non be garti ala haali on ganda kanyum woni Farba Ngom mo ganda kay kanyum woni maire de la commune des Agnam be ganda ko nangolon be mo e rima wonde kay wadde mobilisation won tan manifestation ton to damal suudu sardi jeli di Sénégal woni assemblée nationale dum en tawe jande kon non kam musidmen jani ko be duttani ma on don ala haali ko yuti ala haali debati gorkati en Pape Cheikh Diallo wondute om ganda kanyum woni jibidarame kam e wondi mumen kala jande ganda kay kanyum woni jande wetende e jande l'observe jande l'évidence arti hen be garti e gittugol leful horma om ganda kanyum woni Farba Ngom maire de la commune des Agnam nangaron dum e rima wadde seppo ton to damal ganda kanyum woni assemblée nationale won tan ton to suudu sardi leydi Sénégal dum ina tawe e jande yowen jande rewmi quotidien kam musidmen jani ko be gartande ko e transmission sida won tan adda bondiral on don boros bete do sida om ganda kanyum woni Pape Cheikh Diallo kam e om ganda kanyum woni e jibidarame e kanyum en kala wala saha joni neldama ton to suudu dumbirdu hono wiiri kam musidmen jani ko be garti ni kadi e mayde on don suka mo ganda kay kanyum woni Abdoulaye Ba taw non ko jangalol ton to dudal jaabi hatirde Cheikh Anta Diop mo Dakar mo ganda kay fitanu mudum yo bama nyalawma hanki yo hono wiiri kam musidmen jani ko be kanko Abdoulaye Ba warno ko wonde médecin kon non on don rêve mako watindi ko wadde e prisé bandirabe musibeti dube hidibe darabe ayaw Pindi TV ko non ko min kemno dum naade ko sifa e kele galan yo kay jandeji leydi Sénégal adimeden erbinde jandeji wonata ko jango so ko wili geno do enden min be jokke doftade kam rimdade programme ji di Pindi TV Allah jarama on jara